assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu e bandiraɓe sehilaɓe jangguiyankoɓe ko arde salminde on e juurade on e wiide alhamdulillahi rabbil alamina so Allah rokki en tawede yo en tawe eɗen gandi kadi wadde heblo heeso mi wino on jangde adine nde ko jangde adine wiyete kadi en bitti hunde ha en jiiti hunde e sifo no ɓurata welde janginirde so janginama gasi wawa moftede e nder moftirɗe wonno gandal ko ma moftede sella sinno gandal moftanoka en keɓata hen enen ƴetta ko alkule e masɗe ndendina bindira defte ɗe anne ngara janga alkule e masɗe mbawa jangude defte ɗe ay joom defte en ɓe jangi ko masɗe e alkule on saha noon nde janga wawa nde ko ɗon ɓe ndewi ɓe mbawi windude ko windete ko anne kadi ngara janga mbawa masɗe e ko masete so ɗiggi mbatta jangirde ɗum ko winda e defte ko wo amma ko jangete e pular mi wi noon ɗum ko 32 hawri net ɗum tan jangete hen waawe on saha mbawa windude on saha so windama mbawa jangude e nder hen noon waɗa ko wiyete alkule mawɗe e alkule tokose ɗo tan haaɗi ɗeɗo gona mawɗe ɗeɗo gona tokose on saha noon annene ngara kolleɗa mawɗe e tokose ɗum so ɗiggi hankadi sa hawri e manggal annatama so hawri tokosal annatama on saha noon kolleɗa ko wiyete masɗe ko ɗe lime ɗe mbiye ko ɗe 5 waɗira 5 ko ha foftinma hankadi a wawata tampude yiilade e limde a haalanama ko ɗe 5 ɓe mbima ko a i e o u ɗum heewani ene jango e ñalawma goto waawo e nder hen noon ɓe mbima e nder hen ɓe mbima woodi ko masɗe daɓɓe e poɗɗe gasi ɗo haaɗi waɗi mawɗi e tokose ari ardi masɗe ɗe ko ɗe 5 ɗe pecce ɗiɗi ɗum ɗa wasa fodde ɗum ɗa fooɗa mo fooɗata o sa wiɗi windude ko fooɗani ƴetta ɗe bindi masiraɗe ko fooɗani polle ɗe ko jiɗɗa windude ne fooɗi ko ƴetta masɗe polle ɗe ƴetta ɗum pooliɗaɗe ko fooɗi ko waɗa hen ko wiyete sidda e ko siddani gasi ɗo haaɗi ko siddi ko waɗa bange ko siddani ko waɗa bange ɗon kadi won ɗiɗi gasi waɗa ko masete e masɗe gasi masɗe ɗe e ko masete ko ne foti ɗiɗi gasi ɗo haaɗi e nder hen noon alkule jangeteɗe ɗe waɗa hen ko wiyete masɗe mbiya goo wiya hen ko wona ñonde ko wona ñondiɗinade mbiya ɗiɗi waɗa hen ko wiyete ñonde mbiya tati waɗa hen ko wiyete ñondiɗinade ko ɗo haaɗi ɗeɗo gueɗe 4
ɗeɗo geɗe nayi ɗum ɗo ko masɗe waɗa bange. ƴetta noon e nder alkule maseteɗe ɗe fecca pecce tati. feccere wotere nde ñodiɗani ñodiɗinaka. feccere wonde nde innira ñonde. feccere wonde nde innira ñodiɗinaɗe. ɗum ɗo ton tongata haqqille ma. hankadi wona kala ko winda mbawa andude inde mum no wiyete. so wiyama ko masɗe a hollama masɗe. ko heddi ko nogas e jeeɗiɗi yanta e joyi masɗe hawra nogas e jeeɗiɗi. sa watti hen joyi rokkatma ko capantati alkulal ni foti. ko ɗo dippata ɗo mbawata janga ɗum mbawa ɗum paama ɗum a jangi ɗum a faami ɗum binda ɗum ha jungo ma rego hen. watta hankadi kala ko nanɗa ene windo. hankadi kala ko jiiɗa ene windo. hankadi kala ko haala ene windo. on saha noon jogoɗa haqqille mijotoɗo hade windude. harma windude haqqille ma adato arde. addunayi ma ko jiɗɗa windude ko ɓallo haqqille o. on saha sa haali e ɗemgal he no ɗemgal ngal haaliri ni ko noon bindogo foti wahde. so ɗemgal ngal haali ene fooɗi saɗa winda yo fooɗ. ɗemgal ngal haali fooɗani so waɗa winde hoto fooɗ. ɗemgal ngal haali siddani saɗa winda hoto siddu. ɗemgal ngal haali ene siddi saɗa winda siddu. kala no kaalirta ko noon jungo ngo windirta. joni noon ko kaalata ko waɗa dirtande. ay sa haali a deƴƴi ko arra ko yoddito seeɗa. sa haali a deƴƴi ko arra ko ditta seeɗa. kadi kaala ka deƴƴa ditta seeɗa. ko noon tan jangde nde wayi. an jangowo eto wonde teskotoɗo. ay janginowo mo so omo janginma eto waade no o wayi. no o janginirta ni janginir noon. no haalirta ni haalir noon. heddo noon miijo ngo kam a wawa yiide miijo makko ngo. kono aɗa wawi yiide golle makko ɗe. golle ɗe e haala ka jiyata. somo golla ndaara. so omo haala keɗoɗa gasi ko miijo makko ngo o addantuma yanta e miijo ma ngo. aɗa miijoro annene miijo ma. an no ko jiɗɗa windude. ko jiɗɗa windude ko andude windorto. no ko jiɗɗa haalde hadema haalde andu ko kaalata ha gayna. wadde ko kaalata ko ɗum jogorɗa windoyde. wadde alay sago bindol ngol hade arde andu hol alkule ɗe gaddanmi e hol masɗe gaddanmi hami wawa heɓde ko ni wadde ko. ɗon jangde. joni an jangowo alay sago jogoɗa waktu mo jangata. sabu janginowo mo o jogima waktu mo jangintuma. kanko janginowo o jogi ko waktu mo jangintuma. anne jogorɗa waktu mo jangata. so jangini o acci ɗon kala nde garɗa hankadi ko an jogiti sumgo hoore ma. hankadi ko an jogiti sumgo hoore maɗa. ƴeewa waktu ɓurɗo e ma an jangowo. so subaka ɓurɗa yiide jangude gacca subaka law wendogo hadema dawde janga ha mbawa dawa. walla liggoɗa ha jippoɗa janga.
walla jippoɗa ha jamma janga kono kam ƴewtan waktuyel ngal ganduɗa ngel ɗo waktu so yoni himme am yo won ɗon ko himme jangde mi janga kono so janginowomo jogima himme arde jangindema an jogoɗa himme jangude kanko himme makko yawaw anne jangu mbawa kanko o acci ko haaju an accu haaju o acci ko haaju o gollanma haaju anne accu haaju ngara golla jangde ma mbawa sa jangi a wawi ko an jeyi kanko o jeeya o janginima a wawa ko an kanko mo wawi annene o waɗi feere no mbawirta o heñaki o heppani o haɓani anne mbasa heñade mbasa heppude mbasa habde taskade Allah no yiɗi addude en gande no waɗi ko jam jam waɗi Allah ɓuri yawde ko yaawi kono mo holluma alhaali heñaare moƴƴaani ene adda weñaare subaka o so fini ko jam jam yaarata ha nange muta ñalawma mo gasa jammane ara yaara jam jam ha weeta anne neɗɗo o ko ndiyam gonnoɗa ene wayle par jam jam ha woni hunde timmi hunde yaltina boowal leli e dow leeso wiya ko jam jam o jooɗi ɗon dumunnayel juutngel o watti omo tallo o watti omo ummo omo jooɗo ha ɓooyi mo lada ha ɓooyi mo yaha ha ɓooyi dogdu ari anne ko noon mbiyeɗa jangowo jangade har feere mbawade jangade ɗo mbawade jangade ɗo mbawade ɗum saabi noon wadde mbiɗen tata ko noon en janginino ko jangina ko on saaha en keɓani kaɓorɗe bawɗe janginirde jiɗɗen wadde ni eɗen bitta noon ha Allah walli en jiiti feere wonde ɓurore wallude jangowo wiya wadde yen mbaɗa heblo hesso sen ngari janginen limtongo holɗum ha ganda limtongo alluwo ngal waɗe bange limtama mofta e moftirguel ma kalne garɗa janga ala biyama jangata on saa ƴetten masɗe pularɗe mbaɗanɗe bange alluwol bange kangal ne jangel ngal mbaɗa ngal bange mofto ƴetten kala alkulal gotal tan ƴetteten masen ngal fodde maggal hangal timma alluwa ngal ɗon woni hankadi a gayni ngal ƴettagal jangangal mbawangal alkulal fof waɗe noon haɗi timma so timmi tan moftigel gotel hankadi kala nde majjireɗa hunde ma andude heedi goɗɗo garɗo jangude tampinta e wiide ngare kadi mbatten goɗɗum hankadi jiɗan ko wadde moftirguel men hankadi eɗen janga eɗen mofto ɗon kala garɗo caggal meɗen hankadi arta ene namdito en ɗum woni ko manneɗen ngo e heblo ngoɗon kadi gasi watta kadi wongo taw ene winde ene hollire to ko ene haale nonka anduɗo heedi so mbi ba bi bu andaɗo ba heedi andaɗo bi heedi ɗo noon ma anduɗo ba o heedi ganda bi ganda be ganda bo hankadi aɗa yiye bindol ngol aɗa yiya ko ɗo woni ɗo ne waɗe maale mum hankadi so ɗiggi tan ngal alluwal heedi bange a wawi ngal waɗe dossier goto mofto ɗon hankadi sa atan ton tan paysa tertema janga joni heddi noon an jiɗɗo jeeyede heno hadama wiide a haalanaka hande ko capantati janngo woni le premiére ɗum saabi noon waɗa erago heewɓe mbiɗen jiɗi jangude heewɓe mbinomi
ko yiɗɓe janngude hay batte jiyata ɓeena kadi ma ɗum ɗo walluɓe jangunoɓe kadi ɓen kadi ma deftora heen ha ɓura wawde janginde to ko jangde wonno ɓe jangi ɓe gandi no jangirte ɗo joni heblo arowo ngo ɓeeto nana janga anne aɗa jangora heen holno janginirte aɗa janga heen an holno janginirte o to nana janga holno jangirte an aɗa janga heen holno janginirte fof ko ton ko gandal gandal hay goto jeeya ɗum ala suka ala mawɗo ala debbo ala jango tan mbawa wadde an jangowo ala wiide mbiɗa hersi komi mawɗo tawde ɗo jooɗiɗa ɗo ala garowo tawma ɗon ko portable ma yettoto naata heen jangira haqqilla ma e suurel ma ha gonta gando mbatta windude aɗa janga taw hay goto andantama e nder suudu ma ɗum noon wadde saɗa haalane nafoore ma ar nan ko haalate jaɓa ngara on sahaa noon sa ari kaalanoɗa sarɗiyeji jangde kala hunde waɗi sarɗiyeji njuulu ko sarɗiyeji korka sarɗiyeji kala hunde ma waɗi sarɗiyeji sella wadde ngara min kaalama sarɗiyeji ɗi jaranma wadde heen hunde ma ngara janga mbawa sa jangi a waawi ko an jeeyi jangde wona minen ɗum noon wadde onon wonɓe yutibɓe oɗon gandi oɗon jaara ujunnaje 7 neɗɗo e temedde 6 pawɗo neɗɗo onon kadi gadde balle jingere moɗon oɗon jiiɗi kala ko janginmi ko toon moftoyte ha tawon ɗum toon onon kadi jangon ɗum toon wadde oɗon janga toon oɗon jangoɓe toon ɓe gadde onon alarbaji moɗon ɓe to nana youtube ɓe nana facebook wadde goto kala ɗo woni ina janga heen a waɗama erago ya wallir Allah alarbaji ma 4 ndendinta hawre lewru so lewru maayi ƴetta hunde nulda yetto galle golle anne mbawa wiide jokke golle mbawa wiide min beltima amin janga amin paama ay jangde ko fahmu nandi jangde ko wallodirde nandi amina balla on balla min min ballira on so tawi no min balli on hamin nonki wawde wallude on hoto min pay courant wifi connexion kaɓorɗe portable ordinateur uji ɗum fof ko ma wona nde ara yetto min mbawa dañde ɗo min nde min jetto on tawde en joddaki en gondani no ko goto nafara noon ko so min tampi ngaron ballon min tawamin kaala amin ewno ngare balle min saha fof wooda ittude hunde nulda so portable so ordinateur uji so camaraji an andi ko mbawɗa e doole ma nulda mbiya ɗum ɗo ko golle ɗe namdi ɗum baltirde golle ɗe ɗum ƴetta jawdi ma hayso orange money walla weebi western union monogram riya ƴetta mbiya ko mbawɗa ko e doole ma ko an jeeyi mbiya ɗum ɗo walli ɗum e galle golle he jokke golle ayi belti eyo ayi belti ko mbatton ko ene yetto min amin paama heen wadde noon amin paama heen o oɗon pammine no mbatton ha keɓon wadde hoɗo punten koye men kala pinɗo ko dawɗo ene yiiloyo ko nafti galle mum min kadi min gona ga on ganda nomin pindi on ganda somin kaccitima on ganda soma min gotto walla momin kirto te ko jiiɗa fof ko jawdi hande namdi so tawi min garano koye mbaɗe barmeji he ne mbaɗata nafata noon ko onon wonɓe toon ɓe goto kala seeɗa mo wiya yo addu o adda on seeɗa rendine wona hunde firta hunde golla hunde min mbawa jooɗade min jangguina oni jangguinoɓe heeɓe gacci jangguinde jangguinoɓe heeɓe gacci jangguinde koye ko gacci jangguinde ko on ballaniɓe ɗum ɓe balla koye mabɓe ceerno nafara jangguinowo so acci haaji mum ene jangguina ballonmo
mbolla mo no jangguiniri kono on dawat gaccanmo ɗon gatton ñaamoyo gaccanmo ɗon on ganda o haccitima on ganda o wuttima on ganda o hirtima on ganda o iri ataye on ganda ko ɓornoto ko ɓortoɗo ko ñaamowo ko ñamminowo ko joom haaji ɓoɗi no monni nafata noon ko goto waawa dental wiya ngal renda ngal jinga ngal wawa wadde ko nafata rendo ngo ɗum noon wadde so tawi eɗon kaalane nanon jaɓon ko nafoore rendo ngo fof koteɗo ko en yetto rendoji kewɗi emin gandi ɗum noon wadde somin jettini on ko yettoto on ko on keeɓi seeɗa mon ndendi ɗum e amen minen kadi jetti gandal amen min ndendi ɗum e moɗon on kadi so keeɓi jawkal moɗon itta hen seeɗa moɗon nokkomin hen seeɗa kadi min mbaɗi haaji amen wona gonga de gonga ay gonga de ene weli nande jabde saɗi kono kalɗo gonga haala ene anda ko gonga jabde nde noon saɗi jabde o huure jabde wadde a haalanama wat kono mbi on jarama de jokke golle min beltima de yo Allah sellin doole tan an de jaɓa haɗum an sa dawi a gollima yormayi ma jaɓ ɗum an to mato jaɓa tan mo gollima a jarama garama mahagol ma ha gayna mbiya a jarama oto dogna fin ha yetta imi a jarama jippo a jaw ɗum otoma janna yimɓe naɓɗo ha Fuuta ɓe jippo imi a jarama de yalla sellin doole jaɓatake gara dawa dawol isin an liggo ha yoromaya ɓe mbiya an jarama liggole min beltima jaɓata ɗum min kadi min gollo amin gollo de oɗon jiya golle amen de haade min maya haade min jaada kam haade min yaaga amin gollo kam amin gollone joni noon golle ɗe yiɗa ko yo mofte e weeye he janngoje ton jiyani min ɗe keddo ɗon kala garɗo taw ɗum ɗon naftoro komin yahoɓe wadde min kebla ko wonata ɗo caggal amen kala garɗo tawa ɗo naftoro no ɓeeto mbanno ni jangi gacci ɗo enen garɗe jannguɗen heen wadde an nen sa ari gandal ma ngal ƴettungal moftagal e moftirde yimɓe kutorongal naftorongal yo Allah wallu en nande e famde joni noon an jiɗɗo jeede heen o ko ɗo ndewata nani ay nan ɗon o wima an jiɗɗo nadde bisimilla ma en paltaki hay goto ko jiɗɗo o tan haaldete kasi laawol nani noddu 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li on saha keɓa WhatsApp o kaala indema e yettodema on saha ngara janggen on saha kalanɗa sarɗiji men ɗi kay on saha sarɗiji kalama noon on saha so haalama ngara mbaɗa ko mbiyeɗa ko jangga hande remon taranta janggowon le premiére on kalanama kala jiɗɗo windade bisimilla maɗa numéro o nan ɗon o moni numéro o nani ayi nan nder ɗon 77 906 o moni ɗon won numéro woni mbaɗa 00 221 77 906 14 81 mbaɗa yaya mbaɗa li keɓa WhatsApp o ngara kaala hen indema yettode ma gasi on saha ngara sa yettima kam mi haalama serɗeji ɗi naata tan jangga gasi hoto funto hoorema ala e mon ƴetto ɓinguel mo nawmi école taw yoɓani
kalɗo nawɗa ɓiye ko janngo ka joɓo annina ka janngo ka joɓo ko foti horma ɓikkon mo kon so nawi kon école kon joɓa toon akon janngine anne ga ngara jangguinɗa mbiya on jarama dokki e golle min beltima nananni car gandal ngal gandal keɓata ngal kay ɓuuri ko watta hen ko jangga mbawa windude mbawa janggude mbawa windude ha mata jangguinde goɗɗo e goɗɗo oɗo ko musidɗo moon guiɗe moon saabu Allah Yaya Ly kola Sénégal alhamdulillahi bil alamina on jarama salat no ñugol haalande on hande o janggo ko le premier an jiɗɗo windade lawol nan ɗon gara naweɗa to WhatsApp o woni to dulal ngal nan toon nanneɗa hen jangga jangguide dulal ngal ɓuuri welde jangguirde toon so waɗama toon vidéo waɗama toon waɗama heblo ngo waɗama toon waɗama kadi moftama kadi e YouTube he an jangguitta ko WhatsApp ma ɓuuri yawde YouTube o ko manaya connexion ɗo jangga kono to noon so jangguinama waɗama e nder WhatsApp ma naati e nder groupe he ƴetta wona ñifa connexion ma gona janggude wona on saaha noon ɗe balɗe kam heblo ngo mbaɗatmi ngo jinmi ko jangguinde hen samedi dimanche altine talata alarba balɗe 5 heblo ngo coggel ngo mbe go yawa gasde beele ɗum wawa moftade e nder moftirguel ɗum kadi heede banggue on saaha janggen ko heblo ngo jini moftande on wadde heblo ngo waɗa aset alet altine talata alarba balɗe 5 ɗe kadi wawa kadi hoftade balɗe ɗiɗi ɗe kadi heble goɗɗo kadi watte hen ene jangguine ene mofte ha wona no annama dossier goto taw eɗen dendini hen dendagal masɗe pular ɗe e limtongo e hijjo kala alkulal ha yetto less ɗum heeda banggue waɗe dossier mofte ɗon hankkadi jangde men nan eɗen jangge ko fawde série o e pular he gay ko winda fof a tampata a janggo ɗemgal ma a firantaki ɗum yo Allah hokku en nande e famde ko musidɗo mon guiɗo mon saabu Allah Yaya Ly ko alhamdulillah wassalam